assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓi yonkoɓe e yaw Piindi TV on calminama on jurama ko dañde tigui weltade hoccide mon namin goyi wadde kala saaha e Actu people en garti gam addande mon information ngaji rewindaɗi e oɗo semaine ɗum noon on jettama on jarnama e ko ganduɗa ko woni like ɗi batton partage ɗi batton commentaire ɗi batton e kala saaha jaam Allah kisal e mon ɗumaɗo wonde kala ɗum noon woni caméra o ko Abou Ba jehen régie garten mbawen addande mon holko ɓuuri tentude e people aji hande. Tigi mamin jewtu hande people aji ɗi ko heewi kono noon mo ganduɗa actuellement waɗi buzz partout suko mo ganduɗa ko suko rapport gaccaɗo haqqille no feewi o ñittitte ko Sinthiou Uptown wala mbiyen mo gayna ko rappeur vidéo ji makko ne waɗa circuler partout e réseaux sociaux ɗi mamin gartu hen ko ɓoyata men ɗon kaale alhaali mo ganduɗa woni vidéo ji badɗi fuité o saaha hakkude noon mo ganduɗa woni Adji Raby Sarr e Baye Mbaye MC mamin gartu hen kono mo ganduɗa woni Pape Alé Niang ko hen noon kadi joni joni jaajni en. Tigi Pape Alé Niang mo ganduɗa noon koko woni directeur et publication Dakar Matin caggal noon ko dumbe no guile ko ganduɗa ko woni le 6 novembre konko Pape Alé Niang noon o jaguirno ko ganduɗa ko woni saktude sirlu dari ɓe ganduɗa o fortani saktude ɗum e dow ɗum noon caggal lewru e ko foti ko fawi ko wonno to dumbirto ɓe ganduɗa woni avocat ji makko noon mbaɗino demande ko ganduɗa ko woni liberté provisoire haw hokkenomo on liberté provisoire kene no wayi noon o waɗani ni balde ko ganduɗa ko on liberté provisoire o wurtina to dumbirto saabi ɗum noon ko hollide tigui noon ñande altine oɗo 19 konko Pape Alé Niang wurtina to dumbirto ko wiide noon wonde noon o horma ko ganduɗa ko woni sirlu waɗa ko horma ko ganduɗa ko woni sartuji ɗe fawenno woni on liberté provisoire mo ganduɗa waɗi suivi ko ganduɗa ko woni e kala saaha omon ƴeewe holto hetti e holko to woni e holko watta kono noon ene wayi noon e yaltinde konko on Pape Alé Niang ko badduɗo live o mo ganduɗa woni Mora Morgan won hen ni wiyoɓe ko on live saabini tigui urtina to dumbirto. Tigi ko audio waɗi fuité o saaha noon jiibi haqqillaji yimɓe hewɓe e nder leydi Sénégal woni audio mo ganduɗa ko hakkude Adji Raby Sarr woni badɗo noon accusé viol Ousmane Sonko woni noon gardiɗo Pastef o hakkude noon Adji Raby Sarr o mo ganduɗa woni Baye Mbaye MC Niass ɗum noon on audio noon nane tout réseaux sociaux ɗi kala e téléphone uji kewɗi caggal noon on audio nane Baye Mbaye MC no haalde Adji Raby Sarr no holitemo tigui noon wonde eɓe mbawi noon liggade oɗo alhaali ɓe keeɓe hen kalis kewde woni dilo e dow ɗum noon konko noon Adji Sarr mo wiyamo wonde noon omo tottamo noon sirluji makko noon hoto noon funtumo hay saaha goto konko Baye Mbaye MC omo wiyamo ɗum watta hay saaha goto e ɗin audio ji noon nanama henni inde o mo ganduɗa woni Mamour Diallo e on saaha noon konko ko Adji Sarr mo holdi tigui noon ne yahanno hôpital gam ɓe mbaɗa noon ko ɗon da ko woni prélèvement ji konko e Mamour Diallo jaaduno e wodɓe won alhaali noon o mo ganduɗa woni Baye Mbaye MC no holti tigui Adji Sarr no wawi wadde feere ha daña galle daña kadi compte mum daña kalis kewɗe e on alhaali te wiide makko noon o ala intérêt gam o haala nde tawno so haali tan lammaɓe yanan e dow ɗum noon won hen noon wiyoɓe on audio ko audio noon mo ganduɗa koko waɗa montage ko début o tan woni konngol Adji Sarr kono ko heddi ko wona konngui Adji Sarr kono ɗum foof e waade noon noon laaɓani tawa e haqqillaji yimɓe e on alhaali ni audio baddi fuité hakkude Adji Raby Sarr e Baye Mbaye MC Niass o mo ganduɗa woni Abdou Nguer ko frère e Adji Sarr no wiiri ni kadi ko membre e kodas o holliti tigui noon Baye Mbaye MC ko waɗi ko fowandum e lawol hay saaha goto nde tawno audio ɗiɗon o heɓiri ɗum koko wona lawol ko puntuɗo Adji Sarr te liste mo Adji Sarr limtata e ɓeɗon yimɓe ɓe ganduɗa hewɓe nan hen won hen yimɓe mawɓe keftinaɓe e nder leydi
leydi Sénégal wonɓe hen e wiide on Abdou Nguer noon ko Baye MC windino on liste totti ɗum Adji Raby Sarr wimo noon nangganam o liste gam mi wasa yejjid ɗum ñande foof no cohlumi ɗum mami noddite totta kam liste o goto e goto mi noddaɓe gam ɓe mbawa walliddema e on sanga noon o wi Baye MC noddi Adji Raby Sarr wimo haalnam liste o Adji Raby Sarr no limta goto e goto ko on sanga tigui o waɗi enregistré appel o yalti o ɓayni on audio o wi noon Adji Raby Sarr wi ɓeɗo foof omo ene wonde e makko e wiide makko noon kanko noon ɓe kertisirta omo ganduɗa woni Baye MC noon ko mo ganduɗa noon woni halifa mabɓe ɓe jakori woni noon Baye Niass so wonano ɗum maɓe kalma ko ganduɗa ko walla maɓe ɓayin ko ganduɗa ko yimɓe foof ma paw hen guite mumen saabu noon ko waɗi ko fowani ɗum e lawol kono noon ɓe gaccata harande hay saaha goto ɗum noon ko kongi o mo ganduɗa woni Abdou Nguer mo ganduɗa koye membre CODAS kono kadi ko frère e Adji Raby Sarr tigi sen gasditen people men koko waɗi non buzz partout et les sociaux ji kala ne watta haqqille no fewi woni vidéo mo ganduɗa kala jiɗɗum yiyata ko plagu yiyata ko noon ko ganduɗa ko woni développement no fewi e rap pulaar woni noon o mo ganduɗa woni gaynako rappeur walla ɓe mbiyamo Sinthiou Uptown mo ganduɗa jeeya koto Matam yiyama noon e won hen vidéo ji ɗi ganduɗa omo noon ɓayini hen réseaux sociaux ji ɗi kala ɗi ganduɗa noon o heewi ko noon haalde ko o heewi noon ko wadde rap taw noon ko pulaar labde biɗo ceer kono ɓuuri hen noon mantinade e ɗiɗon vidéo woni noon ko baali gayi baali boyi foof yiyete caggal mum woni jawɗi ɗi ganduɗa noon heewi noon yiyede ko pullo sene ayna ko ɓornoto ko ɗum tigui o ɓornoto ko pulago tigui holli toon kono noon omo noon wonda ko wona omo yimay ko ganduɗa ko woni e kolli taw noon ko rab mo ganduɗa yimɓe foof no mantini hen sa noon hewɓe ne mbaɗa challenge vidéo ji makko kono noon no yaltini ɗum partout les sociaux ji woni TikTok woni Instagram e ɗon site uji kewɗi ɗi ganduɗa yimɓeɓe noon kutoro ɗum o saaha ɗum noon konko mo wiye bonne continuation Sinthiou Uptown walla ɓe mbiyamo gaynako rappeur ɗum noon wiidemo bonne continuation ene mbawi yebde vidéo o garten. I live in a village, nigga they call me the realest, show me the feelings, Ghana I'm always chilling. I live in a village, nigga they call me the realest, show me the feelings, Ghana I'm always chilling. Min gumi ko food, bit for mon jagumi tooth, bismillah food, hobe so ngari min duus, tibom ko suud, nayman na chatane tuud, ndogane nguud, Ghana ko kartam ne ƴiwt. on ji on vidéo ene way noon ko haalaka foof settima kadi vidéo jaltoro ɗum noon mbiyama on jarama e yeɓoɓe foof wonɓe nder leydi e caggal leydi kala on ñagama yafoy so tawi wonko ngakki e konngui ɗi wonano fandade woni ɗon ko weltinde moon min tottimon rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo e Actu people Abouba merci e banggal caméra o on jarama e kettugol.